Ulbeno
cai jama puna nyimba kamatine aljana
e ko idi fof min mbi on bisimilla moɗon e haayo moɗon ina wayno pular wi so nofru nani haayo heeɓi mbaragu so wiyama bisimilla teddugal ardi ko wona ko ɗum e goto e haaloɓe fulɓe ko nafato wi yonta kala yontaɓe mum jamanu kala e jamanaɓe ɗum yettinta pandale leñol ko yontaɓe hawruɓe on ɗon jamanu nde tawno noon aduna ko jamanuji saahaji jamanu ma fewne kono sahaka ma rene nde tawno koko waɗi hanki haltate hande ko golla hande jangtoyde janggo so tawi ko ndeɗo hirde yuɓɓinta ɗum ko sukaɓe meɗen yarlitiɓe tampanɓe leñol yiɓɓe suurare ko jaali leñol kerɗe jakoraɗe ko sukaɓe dariɓe lang gam ligganade leñol e ɓamtude fina tawa meɗen e yidde ngal ɗo puulal ko hoodere gendi nde gendi ndi fo rendi e gardagol Maham Samba Sow ko hirde puulago ittore sunu samore yewende siwtunore ko neɗɗago e pelle muɗum ko hirde kadi hollirore fina tawa meɗen on donɗen guilay Mama Ilo ɗo donɗen pinal meɗen guila ko Idi Ilo hande eɗen kollira ngal ɗo e nder la case ngam ciwtinen ɗemnoɓe fajjirede gandinen ɓe gandana kolliren wonde ɗemgal ko kam woni daaba pinal ɗum koko haala jilɓani sikki ala so neɗɗo jogori wonde nafowo leñol jogori jogade gendiyankagal o andata gueɗe tati o anda ko jeeyi o jagga hen ha tiiɗa o reeno hunde wiyetede fitti fotte saabu kala o fitti fawru mum fotte homo jiggoyo o anda ko jeeya o woppira jomum o anda ko renda o nunɗo hen so ɗum yawti so yimɓe mbiyama poti goto ɓuuraɓe tikkude wontana rendo ayare kono kay kala ko ɓurodiri e tagoje ko yimɓe ɓuuri ɓurodirde nde tawno noon e gila ñande baɗe dawi toccoɗe ɗe dawi aduna mbiɗen no wonirni e jamanuji e saahaji ko hono noon kadi jamanu o renirte saaha rene so yi ha ɗum ɗon yawti bandiraɓe ko ɓuuri ko hen tengtude ko leƴƴi ene mbadda ida e towal kala hen leñol noon yaɓɓi koye balaɓe sagataɓe muɗum rewɓe e worɓe ɓen sukaɓe rewɓe wujotonoɓe keccam tufoɓe kaɗam e ko ɓen ɗon hande ngari maɓe kolliran en holko fina tawa o firti e yantude ɗum ɗon sagataɓe meɗen worɓe ɓen rimɓe ɓe gona hulɓe hayso tawi noon ɓamtare linogol waɗano ko julɓe hande dental meɗen woniri ɗo ko gam hollirde fina tawa meɗen mo donɗen gila e jatiraɓe gila e Mama Ilo so yiya ɗum ɗon yawti goto kala ene ñaaga nde andata wonde ɗum ɗo wona han haɗata ala ɗum ɗo so tawi lamɗo jaaɓi so tawi lamɗo jaaɓi koko jokkata kala e yimɓe hitande kala ko ɗum mbawɗen jokkude sababude ɗum ɗon ko ɗum hunde yahrore yeeso ngam wawde ɓamtude pinal rendo meɗen
so yi ha ɗum ɗon yawti bandiraɓe eɗen ñaaga goto fof kala to woni yo waɗe hakkille muɗum wonde ndeɗo hirde ɗo konde hirde dendagal ɓi pullo mo ganduɗa pinal ene yiito hen hoore muɗum sabu ɗo ɗo mbiyaɗen enen fof haayo firti ko dendagal kala gonɗo ɗo firti ko heeɓi mbarago nofru muɗum so tawi kadi ɗo ɗo wiya bisimilla muɗum dendagal teddungal ngal yimɓe jogino dokki ɗum firti ko ummade galle muɗum ara galle mum ɗo ko enen kala ndendi ɗo ɗum noon bandiraɓe e ka jogniɗen ɗo gaaj yo rokku en yo ɓamtanen dande gaccol gongol ngol toon ko noon tigi gumraɓe ko wona ko ɗum ina wayno en jetti Allah no feewi on tagɗo tagoje mujobo heppade dewɗiɗe golleji
ñaawo jeyaɓe jeyɗo bindi nuɗuɗo jobdi nelawo nelaɓe diwroɓe anda diwroɓe inde Allah aroɓe birnide ɓe jiiɗe men keɓtani en juuli e nelaɗo Allah Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam on kodɗo annabaɓe ɓurnaɗo windere ko wona ko ɗum ko idinde heɗen uddita hirde meɗen alay saago puɗɗoɗen konngol jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum noon ina nodda ɗo e dinguiraɓe he Sow Ousmane Alou Seyni gara dokka en ɗo ayatal Qur'ana ngam baynodirde hirde meɗen bisimilla ma Sow Ousmane Alou Seyni. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. صدق الله العظيم. يا جنتا en joni so wona caggal nde Sow Ousmane Alou Seyni jangane na ayaji Qur'ana tedduɗo ya janta en so wona nodden ɗo hoorejo hoodere ngendi Maham Samba Sow ngara dokka min konngol maɗa. Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wal anbiya. Bandiraɓe sehilaɓe ɓe jeɗitare pulago woni ngoƴe maɓɓe musidɓe tedduɓe notiɓe kewal saabu pinal fulɓe wonde fanditare maɓɓe dow rewɓe sehilaɓe rendaɓe tiinde ngam ubbitgol conce dartol pulago sehilaɓe tedduɓe darinoɓe gila hankide jangde pulaar suuɗeteno e nder hidda e nder ɗo ɓuuri hiddade ha sortima e nder niɓɓere darima e nangue kellem teddaniraɓe tedduɓe nodda nooti nodde tedduɗe tedduɗe onon kala bandiraɓe hoodere ngendi salmani on bismima on bismaga ƴogaga ene anni edi pulago en jetti Allah noon no feewi dokkuɗo en fartange wawde rentinde ɗo doole ceñiɗe juɓɓude ma telɗude e kiram leñol ngol jeɗɗitaki tempi noon e hoore teddugal men ono docteur Ba Aissata Yaya so gonga bandiraɓe haalanam ni gollal kono gollal namnaki haala o gollu jiiɗen sehilaɓe sikka ala leñol fordaba mum ka ɗemgal mum coynegol maggol noon ko tolno towgol ngari daaba maggol on daaba noon cinkal mum ko conci mum pinal mum dartu mum tindi mum kelmede mum cellugo mum cellal mum ha yetti mbaylandi mum ɗe kala noon tawa eɗe jange jurne jombodire mofte ine ka laaɓi wonde ala fof ɗemgal tagde ngal e bingol ɗemgal fof feeri dawal hono ngal men hande ngal ƴettitgol ngal noon fof rewi koye darde hatanteɓe maggal casgol tiɗgol darde maɓɓe ko ɓen noon darato daɗo yellotira ngal kuɗol e ɗerewol en jetti Allah noon saabu hayso en jottakine koye lawol gonɗen saabu eɗen jogui yonta jamareɓe sasuɓe yarnatiɓe ɓe tampinede sokede guijede jippinede golle maɓɓe tawede e ɗoɓe kanji ñemitana hay seeɗa e darde maɓɓe bandiraɓe sehilaɓe ɓen hatanteɓe leñol noon eɓe mbelno noddid goto fof inde ɓe yettode mum kono tan bandiraɓe jafo ɗon wonko sawa muñata te mo limti ko famɗani seɗenaki juuma kono tan dartol ɓe jittaɓe saabu eɓe mbindi toon eɓe mbindiri toon inde maɓɓe alkude kanŋi pulago noon honima e welede gueno ɓen inde ɗe montata ɗe majjata e ɗe mayata e nder dartol leñol men e nder ɓen daraniɓe leñol noon sehilaɓe tedduɓe woni hen jani jalti o aduna eɓe tani karitaji ɗereji ƴellitare pulago jalti o aduna ɓe jaltitani ɓe jaltani hakkillaji e dartol leñol ngol
yo Allah ummu ɓerɗe maɓɓe nder kawsara amin yontam ɓe o aduna heddima han heddi han ko cuusal e caasal sabu laawol men hongol juuti hongol muusi ndege noon ñaaga ko muñal e gollal tinnoɗen tiiɗen e tindinen teddinen jangginen mbeɗa dowron ma Pulaar men jottinen yo wuur Pulaar mbeɗa towa Pulaagu men on jarama hoodere ngel jarama Maham Samba Sow hoorejo fedde hoodere ngendi forendi yajanta en joni so caggal konngol hoorejo hoodere ngendi hono Maham Samba Sow kettoɗen ko haalande cukalel meɗen cukalel leki Tuksel Kardiata Oumar Sow Kardiata Oumar Sow noddi Pulaagu lootii hanki men soofande ko banndiraaɓe hannde men fotaani hirsinaade janngen jannginen pinen pincinen daroɗen oto ɓiida juuli jarama Kardiata Oumar Sow ɗum noon e nder ɗum ɗon caggal haalande Kardiata Oumar Sow ƴeewaten ko jimol duƴƴal cosaan e daande Hajirata Paté Ndiaye ɗum noon Hajirata an e diɗɗal ma tullo mawɗon dow dingiral bandiraɓe catele kelle an kom poto ko fellere ɓuuɗe ne suuɗi nokki duɗe e sanɗaji jango durtito e baydaji fajiri feewi boyi senni noddinago e soroji dina sa e ɓesguji gandal huɓɓi lewlewti a yiyata golle waliyaɓe gaawi ɗiɗi fuɗi gilli ndendini ɓesgu feccaki goto fof kuɗol mum yetti mi hiɓɓitone miccimi e dentalam jiiliɓe ko gota kam kinnimi koye Mauritanie nangtiɗi jinnaɓam mbiɗa yetti
ɓe gaynaka ɓe kollimmi ɗi bani orodi ɗum ndura sara gorgui takkusani e kiɓitiɗi dikki nawɗi ñuñali yalbiteɗe hudumaji cabbi paadi e jiftinɗi sara siidi gay e garbaji takko hara e osoyoji nana dille kuunoru bakkor wasi garbaji gay baddi goɗɗiti kuuni goloji e letti mettodiri ɗattimi so nde yeehi ha yiiɗi kuɗo rebane ha hufti on saatu ko wiidoji dami ñalɓi e frigaji cippodiral e debeji ɓe bismimi ɓe jaɓɓimi ɓe gaddi koɗu leelani pour ko ɓadiɓe sannimmi miɗen ɓattodiri duuɓi omo toɓɓi pilam geloji min jewti seeɗa min laydi miijo mum addi yoroji o yiiɗi hoore o laati o ñuuñi o yiɓi kiifani maydi jawdi e ceeɗeɗi yoro huɓɓi heeƴeji sagata kaɓɓi humbuji yarima e jawdi mum taggi mbayni kiɗo ɓe jeeƴaki tawi rewɓe ɓe tinani entaɓe goyi deƴƴani hoddiɓe eggi mbaynaki eggi ndayi e saareji to jaatiga ala wotani bandiraɓe en jiiɗe golle sukaɓe worɓe e rewɓe golle joɗɗe julminiɗo kolliroje puɗagu to kaɗa siragal jumbata jambaragal ɓe sukaɓe rewɓe ujitoɓe kay tamtutoɓe kaɗam tekka cuɓɗi ndo cipporde ɓen amnamen ɗum ɗo ɓen amnaki jeere heewi sen guiwe ɗum ɗon ina wayno sen guiwe jimol e duƴƴat cosaan e dande hajirata paate paaɗen koye gurdam e jibinande piilaɗo olifol meɗen teddungal o holi on ɗum noon oɗon mbawi hettade docteur Aissata Bayaya mbiɗen Aissata Bayaya jibina ko ñande 25 lewru cukko ko mbiyeten août hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi to seggem e nder falde mbune diwan gorgol o waɗi jangre muɗum lesre ko école 8 ɗo e Nouakchott o waɗi jangde muɗum hakkundere ko lycée de jeune fille caggal ɗum o waɗi terminal muɗum lycée national e nder ɗum ɗon o waɗi jangde muɗum caggal nde baccalauréat ko to leydi Côte d'Ivoire bandiraɓe to banggue to ligguito noon o waɗi duuɓi jeegom to safrirde Cheikh Zayed ɗum mbiyetotal Zayed caggal ɗum o waɗi duuɓi ɗiɗi to hôpital national woni mbiyeten safrirde Guendire to kono tuggude hitande ujunnaji ɗiɗi e jeenayyi ha tottuɗo ɗo gonɗen ko kam woni gardiɗo dawro o safrirde yumo e ɓiɗɗo woni centre hospitalier mère et enfant bandiraɓe ɗum ɗo ko seeɗa e gurdam e piilaɗo lefol teddungal hono docteur Aissata Bayaya ɗum noon bandiraɓe kelle mon dow sikki ala docteur emin cohnuma ɗo wondude Sow Mariame Alassane yetti Allah no feewi yetti Allah e nelaɗo muɗum yetti pulago
hebde konngol tan bawol wiide tan on jarama jogini tan on jarama yo Allah yoɓon yo Allah teddino miɗo ƴetti Allah no feewi miɗo ƴetti jinnaɗon baba yam mayamama nene yam jin arde no feewi kono taniraɓe goppani mogo kam reni taniraɓe ko ɗum ñamen ɓe mbawade so ɗum ɓenni miɗi yiɗi yettude ngendi hoodere ngendi e feere nde ɓe ƴettude pour teddinde goote ɓesgu maɓɓe ko hunde fonde kontinde taw hitande fof enen fof heɗen den heɗen cuɓo neɗɗo e leñol men teddiniren ɗum ko puɗɗuɗon koko hunde mawde miɗa yiɗi ɓe ñaagi Allah inchallah yo continue miɗo profite ɗo kadi e pulago fof pour ñaagade ɓe gueɗel ñaagade ɗum min sukaɓe rewɓe fulɓe miɗen ñaagi on yon janguin min miɗen ñaagi on yon janguin min yon teddin min yon jiɗmin no mbaɗirɗon hande ni par ce que somin dañi min gartirta koye cuuɗi somin dañi min ɓeddoyta ko banggue goɗɗo ko enen tan ɓeccata tinne janguide sukaɓe rewɓe tinne janguide sukaɓe rewɓe par ce que oɗo aduna joni no wayni maccugagal natti woni maccuɗo komo janggani woni maccuɗo komo jogaki donc tinne haymo janggani o yimino meccal oto mersetude sukaɓe rewɓe min ñaagui on onon worɓe amen onon mawniraɓe amen onon jinnaɓe amen yon janggin min ɗum ko ewango rewɓe fulɓe mbaɗi onon e woɓɓe fulɓe ɗen ñaagi min so ɗum yawti bandi men miñi men Coumba Mamannal ministre fonction publique o yomi yettinan on yomi yetti salminago muɗum e moɗon o wi on wonde o yiɗino arde kono heɓani kono yon gandu ko ƴettuɗon foof hombo yaade moɗon inchallah ɗum noon mi yetti hoodere ngendi e initiative mo mbaɗi o mi yetti bandiraɓe fof wonɓe ɗo mi wawa limde mi wawa mi anda ko mbiyanɗin pour yettuɗo joom gallam Saydou Samba no woni to omo ƴeewa ɗum en direct ɗo woni ɗo omo yetti on noon mo welti hen no feewi yo Allah yoɓon yo Allah rokkon continue inchallah o koɗɗiɗon fof jarama docteur Ba Aissata Yahya ɗum noon yettudungal Allah woni meɗen ɗum noon Sow Mariam Alassane ew ane an waɗata cinkal ngal ko noon tiri ɗum ɗo bandiraɓe ko ɗum cinkal piilaɗo lefol teddungal hono docteur Ba Aissata Yahya fedde hoɗen ngendi piilaɗum fiili ɗum ɗum ɗo bandiraɓe on jingal ɗo teddungal debbo pul haalaɓe certiɓe ɗum noon bandiraɓe on jingal ɗo teddungal docteur Ba Aissata Yahya ko jogui on jarama ɗum noon ok on jarama kene won ɗo bandiraɓe koɗoɗon ɗo ɗum ɗo ene wodi sammo ne wodi hawanisa ene wodi sammo ɗum noon bandiraɓe sen gummima e cinkal piilal lefol teddungal hirde nde poɗɗen haala noon woni aro komɓe kelle moɗon ɗowni haala noon woni aro sikki ala arata ko jiɗɗal jaalal ngal jaljaɗeɗe e beldal kelle mon ɗo bandiraɓe ɗum noon jiɗɗal jaalal bisimilla maɗa ƴettigiral ɗum noon gumal Ok, merci beaucoup. Ko wona ɗo ko ala ko fawtini hen haydara neɗɗo wawa fawtude ɗum ha ɗo haala kala ngam gonɗo yeeso yiyamoɗo waɗaɗeɗo jeesa minen min mbita ɗum ko a sunnata minal kelam foto ɓuuri haala doctoral Mangara salminama calminama mawɗo min puɗɗumi jangguiɗo galle payani hay nden hay wawde jangguɓe wawa sagani
wante kadi arabeɓe mbiɗi kulli makani makala woni kulli makani makani konngol foɓe place mum place koye konngol mum min hadde place o ari so tawi o yahani école fala o ƴewane jannginowo arab suka pullo bawɗo janngin arab ɓe tawimi toon min mi wawa jangde saka mi janngina nawami galle maɓɓe wi tawi tan ko min yomi janngin ɗi andi pullo jawfotako ɗum koni amana pullo jawfotako haydara pullo jawa jawfo pullo wadde poppanen ɗum ɗal pullo ɓe woni hulɓe galle maɓɓe sifaji ɗiɗi ko heddi kon heƴata e jemma bam maɓɓe ko moƴƴo yum maɓɓe ko muñƴo ko moƴƴere e muñal rendi galle ba so tawi ko on suwotonoɓe on cuɓima tigi rigui ɓe mbi husnul ihtiyar koye husnul afkar jeeya moƴƴugol ko suwoto koye moƴƴude miijo jeeya wadde min ñaawa on ɗo onon tigi moƴƴi miijoji wadde so neɗɗo miijima ko moƴƴi cikkumi watta koko moƴƴi wadde nde miijiɗon ko moƴƴi mbaɗɗon ko moƴƴi yimɓe mbi golle moƴƴe majjata mayata ko waɗa he ngel jammayel ko ɗum ɗo ko tarih wonande kala neɗɗo wona pullota ko kala neɗɗo leltotoɗo neɗɗagal ɓari allah de tagi adama wi ɗum kanko wala kad karramna bani adama adama en ganda ko darijo walla ko boɗejo wiya tan ko teddinaɗo wadde so neɗɗo teddi waɗi fof ko onon allah teddi tedduɗe ƴewta ko tedduɗe teddinira aysata baba tedduɗo wadde a yiɗde teddino ɓeɗo ko groupe mon ɓe goni tiɗal jaragal jaljalede bental sukaɓe wittoɓe wittoɓe tatiɓe ko ɓe gomɗini miijo ɓe ndefannata ɗo ko miijo ɗum an woni capan tati hitande minen fof ko hen min nayiru miɗen jetti allah so ɓura ko yeeyi tan min jeeyi ala komin tawi ko ɓuri ittinde min jogui ko heddi kon ko onon cikkum so neɗɗo joguima on pertani wadde jawal ab jangguinen ɓiɓɓe rewɓe jangguinen min mbaɗi yimre nde duuɓi sappo kiida hay gueɗe goɗɗe hecca e jamma bandiraɓe mbaɗɗire haala ko tan min cammini on camminani tedduɗi yimɓe jiɗɗal jaram naccon jangguede berde mbiɗen mbiyeɗo jawɗum fo yo wonte mon kadi on mbaɗi foof fulɓe ala ko ngala ɓe keddono ko gueɗel gotel ngani waɗe keddono ɗon tan ko yuɓɓude on juɓɓi jonon somi manti fulɓe ko cuuɗi wadde men cuuɗi nde ko nden woni ngalumin wona ko sombra o kabayla wadde enen en mbawa wiide leñol leñam leñam cuuɗi wona sa yi moƴƴani tan hudora ko ɗon moƴƴani bandiraɓe min kaltanono ɗo komin pilaji min farnoroɗo o ko projet yo farno siko ɓe fof ko fulɓe inen dini en tan ko pinal woni pulaku o woni fulɓe ɓe ko enen so en ndeewi pinal ngal ko en fulɓe so en goppi pinal ngal pinal renta ɗum ko jangde wadde ko debbaji o wi ko jangguinen minen min guddikiran tan ko yimɓe wodere wiita ko ɓiɓɓe rewɓe jangguina ɓiɓɓe wortaɓe ɗum woni tan woni mala ata kala lesna on soriyin nanono hebbol jami ko ɗum waɗi minen kala arab ala ko min gandi ala ko gandi pullo ala ko badde baddaɗa ana yimɓe men jaafe min so tawi on goppi minen min jaafima on kadi rendin en wona goppi rendin en ko heɗen liggoda ha keɓoy to heɓoyte to minen hande min beltima ɓeɗo ko sukaɓe men ko ɓe woni jangguɓe leñol ɗowta ɗum ko jangguɓe kucci fof ko toon leñol hocci holto paɗen ko rendinde pulaɓe merci ɗum noon jaam hiire mon on calminama goɗɗo fo inde mo yetto ɗum kelle mon dow hande ko kawral pulagu ɗum noon gaciyankoɓe bisimilla mon so taw on peewi
Karama diddal jalal ngal tan jalede e beldarla so tawi ɗum ɗon yawti eɗen mbiya bandiraɓe ɓe so tawi woni maɓɓe joguiɗo lettre uji suwa tawa joɗɗinde en sohli joɗɗinde wawi joɗɗinde ngamɗa taba wonande bandiraɓe jogui artirɓe batkuji maɓɓe jogui batkuji bandiraɓe ko yiɗi foof andoma DJ rokku ñañor ndu son ñañor ndu rokku son ñañor ndu dokkata son Aissata Bayaya o holliti men won DJ Allo, bandiraɓe paɓɓe bandiraɓe paɓɓe bandiraɓe ɗo haalitaɓe ɓe e ngam safrudeɗe e nder ɗum ɗo no woni windan ɗo woni yeeso meɗen ɗo ene ñamade bandiraɓe kettoto ɗum ganda famde ko winda ko hen o wi ko dental fulɓe ñami ha tampi nden pinal nani dental fulɓe ko ñawɗo ɗum ko ɓatake pular ummorako jangde faade e ceeral goɗɗo hande to wiyete ustare doole faade e umman binnagal goɗɗo to majjere faade e basal goɗɗo to maccungagu faade e wuyeragal goɗɗo to rumare haaju faade e bondineede goɗɗo to harani duwaw mawɗo gonɗo to yonede hoore mum goɗɗo to fawi jottako faade e sikke goɗɗo to juulata faade e wuyko goɗɗo to famɗere gacce faade e haasidagal goɗɗo to haɓata koye Allah faade fenande goɗɗo to gonata koye tato joɗodiɗo faade e jeddi goɗɗo to mettere ƴiƴam faade e huddereede goɗɗo to leñol mum tawaka faade e heege goɗɗo to ittata ndimagol faade e tawetake battu goɗɗo to ala feere wuro faade e hoɓɓe goto goɗɗo to boni dooki ɗum faade e hoɗata goɗɗo to jeyata faade e mawnikinade goɗɗo to mawninta faade e jangata goɗɗo to wawata faade e ekkotako goɗɗo to wawata faade heral jangin dañin ko ndewɗen Allah e laaɓa gandal ina rokka ɓellitare laamu e dañal hane waɗima yawta fewnane tewɗo duuɓitako mo gollani bandiraɓe ɓe noon ina wittire jaala terɗe jakoraɓe ko tijani man tiɗaɗo leñol tijjanaɗo jam gorko e tokkele bode ndewi gama mano e turguego turbi jam sa yoolende leñol woyima ko waya nantinoɗo yergo Mamadou Fatou Diaby Diallo pour no ganda cimtol tarikaji fulɓe ɓittinganoole haɗa kolto yo Allah gando waɗoɗinoɗo gila e baba Adama Moustapha Boli Kane gando Karay Sire jankiniɗo nangue toro bellede ɗiggundi woni mumde kadi ko mayde woni laamade mayima e Dane Diallo mbiɗuji Mamadou Samba Diop gorko mo mbancire leydi Hammadi waɗimo winde mo arda e bawma Mamadou Samba Diop mo leñol ɓuura mo leñol mum ɓuura no wutti mo wuttuɗo muɗum Mamadou Demba Sy gorko mo Abdallah Jeeri yahani cuɓaɗo ɗacciri ɗum e finde kono bandiraɓe wonko Mamadou Demba Sy ɗacciri windere o wi ko tinne leñol ngol koy bandiraɓe tinoɗen leñol men ko Mamadou Demba Sy ko Demba Amadou Bari gorko e Hara Seydi DJ Demba Amadou Bari gorko e Hara Seydi tampanɗo fulɓe jiɗɗo suurare diniyanke birdo yo Allah sellel golle o dino cuuɗiɗo ciɗo wiɗe gandal jikko moƴƴe neɗɗaga bandiraɓe mi yettitta ceernam Ndiaye Saydou Amadou Samba Demba Saydou Diago Abdallah wani hakko
gorko mo jiimi jeeri tumbere tonga andu gananoɓe Souleymani Kane gorko mo wuli yen so golle ma eɗen hokki tasdeteɗe Allah ne wawi guuraɓe juuti Amadou Man Diama ɓogge dañi ko weeɓani howti haɗayɓe lamɓe jiggoɓe leydi guendiyankoɓe seeɗen yo Allah jokku baɗɗo guendiyanko bandiraɓe heedi hunde bonde tan ko wonde kala mo anda ɗum moƴƴata e aduna o yetti ko ɓurɗo bandiraɓe ko ɗum tan woni ɓe maayi ɗum noon bandiraɓe yajanta en so wona ƴetten goomuji meɗen mogoji ɗi yotta hande yakare janggo bisimilla moɗon e dow dingiraɓe so tawi goomuji mogo ɗi ngala jawtenen woɓɓe hande peyi fof hande peyi fof ndungu ala gaño bisimilla moɗon ndungu ala gaño ndungu ala gaño ko goomu mogo bisimilla moɗon ndungu ala gaño Abou ɓeyande men nata mene micro goɗɗo toɗo dijje to micro goɗɗo pour mi waɗa ɗin gam mbawa haalde par ce que totogal eyyi faksaɗa min jeew so dijje to tan jogui dégi micro abanma a woni toon to dijje to mbaɗ ƴeewto micro goɗɗo micro deuxième micro ɗum noon ndungu ala gaño Salam alaikum. Rahmatullahi. Arsene. Mawlud. Eyi Rama. So gonmi ɗo. Komi ma nda kosam nen bertoɗa kosam ɓirdam joni joni kono mbiɗani ɗum ɗo yahmi jogori yifu ngeɗo ñare innaga hoy gollo e bamgal sakkol mayde ma an hunde wajji e oppataa ɗum
sakuno mayɓe mum ɗo ko ngam mbimi hay so woni gamtimiman oppin ɗum noon ala ko mbawɗa hen mbiɗa yiiɗo mi yii hay Allah waɗi ndewomi aɗa andi wonɓe ga funnague ɓe ɓe barkewi ro hoɗɓe toon ɓe eyyi wallitoɓe yimɓeɓe affaire ballital ko ronkiɗɗen ɗo e wuuro men go anandi ɓe mbine ɓe gadda ɓe mbaɗnami anda ronde gaddone ndiyam nde forage eyyi ko ɗum janomi toon joni jawdi ɓe mbi janggo so Allah jaaɓi eɓe noddi bon i an aɗa miiji wonɗede forage an goto aɗa nende yimɓe o ndenɗani so ndenɗaɗo mbaɗata forage wat fer gadda battanimi wotto so Allah jaaɓi ya nder meɗen ara eyyi joni mi defti so Allah jaaɓi taw tan ko jum jiɗɗa yo ɓerde ma ɓuur musti ko dogi ha bon ala ko waɗi kam ni so wona nduɗo wiinde nene hen ganduɗa koye wondu tan jooɗo yimɓe jarat koye wondu defiral ko wondu guppiral ko wondu kam wiindu mami wini wondu Allah yen tampode oyo wiyaredam ɗo wiindu wari kam nene bismillah rahman rahim nene so yanima hammali ayda heɗo bamma so jawla han codata ayda heɗo ina musa redam ne musa no fi lamɗam war ses teɗe mi calminta ɗum wonko woni kilo suba suppuli suba reedu nen dogo ɗum fof ko aɗa waɗi ana waɗi ina mbaɗiri alay sago haako mon ndewɗa kay alay sago ma dimɗi ndoga ƴew wadde fof nen woni tew joni o batten mbimi yayatale amadou sall arani woɗɗi ɓeɗe ɗum ma sarine mabɓe gara pamɓe hen e wonko kalɗa ɗo jonno so ɗum ɗo amadou sall mbi o luɓam ɗum ɗo sareto yimɓe nawa nekkinen ɗumu taw kila suba ko ɗum jogan wadde ɗum hallata mi nettimam piskal ɗon e yarani yes men fof ñamare baɗa ha piji joƴƴitinde leydi mi laata ɗum mi jogani wadde ɗum orta pino hoore ma soyɗi ko yiɗi fof e kew a sikki min ko an liggal toon ko dañmi fof tan yomi yuppani ɗum wawa wonde min somi liggi mi jimmi gontede posam firtude eyyi soyɗi ko yiɗi fof e kew eyyi soyɗi wiide kam ko mbimami komi ruttoraka en caggal ko mbimami watta komi watta ɗum jogani wadde ɗum eyyi soyɗi ɗi jiɗɗa fof wat ɗum ko haaju ma eyyi ɓeɗo foftoɗo seeɗa la ilaha illallah ɗo bal kam oɗo gayna kamɓe ɗani so neɗɗo yowani mi duuɗo ɗo mais tan tutan no action la ilaha kon gande de kam ɗo de joni ɗe la ilaha illallah babgal ama babgal ko ni tan goɗɗo a joni tan ar han ama musiba ko woni jon seeɗa ako kala ha ama ko ni tan goɗɗo ay ko joni mi jamiɗo sippoyde dow to jami dow to mi ɓundu to moro ƴowa ana ɗumoro raɓɓi tukkimi ɓundu he tan ɗefi naade he nde wonta histoire wallahi nen naɗɗa e woyndu mbaɗɗa cuɗoto ma ko balɗe tan mi yiyami addi o gongal mi fukko ɗo ɗum woto tampino hoore ma so ɗum ɓenni heɗe mi haalanma ay sukaɓe noddi kam ɗo ɓe mbi hikka koɓe waɗoɓe examen haala noon koɓe waɗoɓe examen e ngala kayita tan sukaɓe ummoji hen jiloɓe sukaɓe min mbaɗimi ɗo duuɓi caɓanɗe joyi hikka mi ala kayi an wat feere min hersen mi alanma haw min wona kiiɗi mi wona kiiƴite mbaɗa ɗon nokkiya paɗal fiflor ko woni hersen tan mi alanma min to gonmi ɗo kon guureki dande ma yaami hikkiyama guuri gon koye kombal ma anen so mbiɗo mbeɗa yaha mi lijjiɗa kayitaji ko hedde balɗam koye mayat jiɗɗa koɓe maayi noon jawɗam ɗi ketta hen anen kayitaji min tampinani en saɗa wawi mbaɗani yimɓe fof mbaɗat ni ay to yes to ene waɗi yimɓe darni tan ko wallude eto mum toon to eyyi toon janggo noon mbeɗa wawi yeddema kono min kam mi tampata hen ala probléme jeeya ɗum kayalama kata jamde ko tam ɗo mbeɗa foftoro mbeɗa wonde men la ilaha illallah no aduna ɓe ngari juuɗi jaha ngal ƴeewoya kaytal kono joni ko yummiraɓe ƴeewoyde kaytal est ce que allah kono min kam ɓiɓam ɓe dañan kaytal so Allah jaaɓi i wuro no waɗi man mbar sesnene ɓe ngara aleykum salam ala caɗele iyanono saɗa jooɗo annara ñooɗiɗa ɗe koye manam jooɗiɗa jam kirɗan kire jam jafɗan noon kosam fennaki sabu kosam fennaki noon yimɓe wuro ko minen noddu on ɗo eyyi min noddiri ko on kadi ko jaam e kisal min mbaɗi hunde kene wiye éthique milieu honno koɗirɗon
min tawni koɗirɗon ni fewani hayso ko balla ngari min jiiɗi wallude on min mbawata tiɓe e tiɓe fof koma jaaha 2 kilomètres walla 3 kilomètres en tant que chef d' arrondissement je vous dis et je vous annonce encore son jiiɗi min jogo coftal wallude on onon fof on ndendat gonon haɓɓere wotere koddon pulaar wi wulaga jaam hôpital e goto nolaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi almuminu lilmumini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da wa qala ta'ala fi kitabihi wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu Allah wi ko yon nden jogoɗon doole ورث المثل الحسني يقول لحمية تقلب السباع وندلتل وندول بولو موي دول ودي فيتي من قلب اللحمية لحمية تقلب السباع وندول مباوي مبارود onon mon fo mon so hodido o hodito ko wiite ko terroriste so ngari so naare mon ene mbaaw gasnudo odo gal so gasni palle odo kon sonde alaykum salam oɗo ke mon jeeyade kanko ɓuri lundade eyyi ha handi o wotta ƴiƴam de gande ko yimɓe laamu kalɗo toon min gaddir ɗon ɗo ko yitti safrude caɗele moɗon onon jogui caɗele ndiyam won forage onon jogui caɗele nokku cafrirɗi sukaɓe onon jogui nokku jangɗi onon cohli kadi kayitaji fof ko dañon hunde kene wiye certificat de mariage jafoɗam seeɗa minen ndelo koye fof min cufani kanni har meje men jeeɗiɗi gasi ko jori kos ko woni certificat de mariage ko kayite tengtunowo dewgal maɗa eyyo daro seeɗa daro seeɗa kaw kene seeɗon ay min ayi enen fof gonde e oɗo diwan hay goto mon meeɗa arde gasi mo mbiɗa yarɗon ndiyam on nani so ɗum ɓenni garnomi ko ƴewde beele oɗon mbaɗa feere oɗon ballami ndiyam mi heɓa wonde ndiyam ɗe kono so tawi wonde gartaɗo kana namno wonde aɗa namno affaire seeɗatagal dewle eɓe min a famɗiti settade dewgal ma aɗa bonnede ha mayɗa wona guiƴe ɗe Ramatoulaye ummo dow o famɗiri namnoɗo dewgal ma ene setto aɗa jiiɗo dewle ma cette joɗe ɗo ma mbajiɗam saɗa laamu ardetake doole eyyi ko laamu wawa doole haalama ɗum so ɗum ɓeni joni wonnete hulasa woni so jiiɗi wallet ma koddon mbaɗon e mbimni ko jiɗɗon ko so Allah jaaɓi oɗo collègue am janggo mo addan mon woydu ndiyam woni forage o addan mon kadi nokku so Allah jaaɓi nokku cafrir cafrono hen suka mum gore hettan haalama seeɗa ko mbiɗen ko fof moƴƴi kono punno jogui mbi ko kamɓe tawta kanko mbomi ɗo tan sen woni hen fakkor jeehen so ala fakkor mi Allah ja ko jarama pullam oɗo ko haalɗo ko ala ko wattete hen har ko jimmi wiidema a yayino jartaɓen o helsini men ala fof koye hetti omo yaha mo wulno mo luufo mo guitta kada mo ƴetto ɗum fatana wonde hersen naalama pulaɗo wino fayto e jamma goto so renda gondude he ganda ɗum arkay joɗo baba gala ko woni kadi ko gumnata mbimi aɗa teski ɓe mbi konngol ne haale hikka jaabima wuuri won ɗum wona ko fulɓe mbi noon e aɗa siftoro boru janɗenoɓe mbi wonde ɓe cetto alhaali dewle meɗen ita ndeyi to aɗen ɓe mbiɗe ɓe gadden ɗoɗe no wiyatno kadi wiyete ko forage wonti teg ha joni ɓe keɓani hitade la ilaha illallah koni baba gala juuɗi ɓe mbima ko maccen huɓe meelaji woni ko an baba galle joni kiredi balɗe ɗe to waɗi joni semaine aji ɗiɗi mboɗo yehino temede koyene anani jimɓeɓe mbaɗi lone mawɗe dari ɓe mbi moɗo kam ɗum ko woni ɓe mbi kam ɗum woni forage an ka pompilaɗo
nay ko fer banna ham atay joni timo wonam atay bidiya yo yawse Mini filu la de sede de fala mi da kam heddi jul. Cikula be non banne men da ko fora suire men da. Baba ka dum do baba ka. O mo tebe ba. Baba ka dum so mi fere men poni yo. Ay ni baba ka na pa no ne tedi wama. La ilaha illallah. E ko batte. Fere men poni di am kasi baba ka ko batte. Joni hon bata. Ko ni tan. Wana mi no mi fo men. Ka ni fora asroni ne. Te to baba ka heddi wama. Alhamdulillah rabbil alamin wallahi min jetti Allah ko ko hande min welti yo suka ba be ngati tay rabi mi hedi do Eccana Allah wallahi suka mashallah ko mi wenti bari jaw assalamu alaikum jib so be tino won fonna na wenti am ami wala takalla ba kay so wala sa ari tan kan be do wonno tiyam wala do de watte wallahi jira fora aya do wala do muslim suka be ngati do gene re de biya mashallah girin man biya de dum biya ko cella tan de kiyas faya o ya saram pade kon joni gande bala di ko be ora bida ko diam dam e le fa dara ram ta kalam Ibn Sayyid war hade me e bo e be jaf war hade me do wo fu do ko tumira timam sumi wala jagge gade la ilaha illallah ñifi hanana oh alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah masani moji joni ala hen sagata jani hesse malama ala gonda kala kacci wallahi an su gaccen barano hande amaya dam non tiyam tan gili jigida jamara ga ummat gil kala man ana do joge mama ko haalno ko ala ko wattale sanaka jafa ka ani dum mi kalino tental ngam bida ya arta chalida ko ne da artema am sino wala sama besugule dam wala fa yado kede pamen ndungu ala ganyo arti wajade to dental ala amtare wodani taskuy hanki mi jodi hande horam ngande koy nafata ndenden mijoji bele diwten cadede yo wontu gonga darne men nde anniyati kawra laadu min jeyno ƴelliten pinal men mbaylen gonka men ko ala anniya tampinal naftata en jetti jombane bawɗe baɗa ono wela baɗiro ono weldamo alda e namdal en jetti helifaɓe diine e aada e bagginali e manolje fewde e jinnaɓe men gam renoɓe ndiyam e jeygol ha mbawɗen naftude moni kala salminama no salminirte weltoni ko sukaɓe mon ɗiggol mon miñiragon mon inna mbiya ndungu ala gaño gardi hande waɗande wonde wassalamu on jarama hande yakare janggo oɗon pada ɗo e jongiraɓe jamtani ɗum noon so tawi yonta hande yakare janggo ready akawai mara tawai am de oke ina abra ngamul filde to babon mama nan da mana wala tira ka marat ninja tawet ibagal ko dane himbe ngale suba biya jambe ko suba ngonda ko andin tukaw ibagal du ko wona tan hajira yoni mi maye da ka balen kafe suba ga mbur wata kay be mi mayi abagal mara zakra won kan asar hajira kali abane yoni haji taji ya raga masir ono ijam mo ngam pupo do ko won baba dum ko lacci lacci su ko dem ngam wala piraka hali yoni ngala landana marga lacci panda bani wonda wona ha tuwabi ni margo ndemir ndi fol baba kana ni ala ko min min kati wala o sedi ade o sedi a piro jaro kilo 2200 nene joni baba le
wana ka tontu omo jango mi ma omo taw na anda bala ci formal mala ci no wonite ay sa wadi ni a wati ni makka en hawla sunna na anda bala ci ma sha Allah ay de ma sha Allah ni na anda bala ci ko kan donc ma sha Allah ma ci ni bismillah baba galle na suba gil bi mi de wudi mi fofo radio mara dañu patiray akay fara param nan ngara ngara ma ari ko ko nani rafi ko me rafi ya to pala wala ki te won rafi wala an andano ay da hayel rafi ay wala ari mi o ko o ta sama suran ay mo wiyete pali hedma amma pali dus mo wiyete hedma pali yam go ni tati nay joy jagam jegi jatas jare sap pale woni ko fuuta la ilaha illallah mi bongala ho wayam ati munnas ene kino akini yona jam ay ni pin sa ponje na pubol wando tan jonde tano baba ka kare kala ma ana tino ay lati munnas o no akini on ko nafa ay pimaji on ko nafa on ko den wana bo ay ko ko rena akini dara mi dalla ji samde pala wala ana ba ke sa akara kille jograni mi ya nyawu ndi kam tawi ana ko no bida ko bima sala jabi to mo bismillah jambo ngir ci mo ay dara Mamadou bismillah jam Mamadou ayo dir yum yaltu Mamadou bismillah abar yaltu ci de pa warse mi na kadi ham ade tago kilo kay ana ba taganam nyana wala jar voyage taganam jam ba mo nyel fa kala la taganam nyel fa kala la taganam ade wanda mi takka dum ya hade sey na yeto do sen hade sey na ma ba sa amani tamdar kabati amani tawani tamadi kabati amata tawani tamdar kabati amani dum sey lam sa marhaba bismillah mo dara sel ala ga baraka ji ci ala jawsa mi wonto jahannam do sel mi ko mi rewa hade ma do be salmi ana mi gam so fiti su bakala do de do kaburu aba durdurol ala mo na ru ka me do kaburu ko tan na bakama police ari ala wana police e mi ko rafi go no fanatisme ko ko arti wala mala busam ala wana busam ka hedo mi kadi anna ata du la ilaha illallah bimo kala wayo hamita buru bandu sar bo ngai fam da fa fu sar hedo mi mara no ka ti do hore ko mi eddu dum buni da way na ndawra ta ar jikoro da fa kiri de wa haso barsa premier sa taro fallo nawa dogara da ma ar suka ma na ko he ati munnas e do wakini wana jam sar aju kata wa da ci munnas no akide bimma dido dum mo ngana fi bo wala bo sa poje la bimo wana ndo tana bimo kala wayo awa to bi mara yeto gal kalko tamre kidi da sore kalko to mo desna ma sibir jum jira yita bismillah sabari tamre kaman tamani sabari tamre kaman tamani sabari tamre kaman tamani jaga kala di envoyer ay ko sama wala regal assalamu alaikum salam rak baga ci piu mi ci piu kay baba asal mashallah mawdu ma bula na lu hande ay deb liggey ak envoyer kala di rek kon baba kita yewru tema jam jambol bismillah hande ami jeki maladie god mi wiye palliative maladie la ilaha illallah an mawdu fini mawali dum nyandi an lu ci fonde i baba dum wone wurgo ko finirte jangi no ma jangi no nga hedu ngay rek jangay dum baba dum problème hedu ngay rek baba dum ko ala be hawon sonto ara gon fere mul madam bin agal adu ko 25 bi ala tan ma peccol amma du sala anini ngana adjoyam sami mutal biya matat sami shigital biya wan sami 100% biya 100% ali ka man ko aka baba gal o jojo dipi ko ba mu gura pour forto ayo ala ko ngole gal lam ci bagi joy ni bi ala dum ko aka ga di gula ko ko kana babu yem yal tokol bina alu la ilaha illallah aka gindi ko la ko fortula école sami 100% yam 100% baba gal ci ko la nene mi mati kay ya ngara baba gal kare halama o ko tugule ngal janga na mo de tugule a wona janga na tara dum tan ma sa hala ay ko woni police ma anda li yamana police mi ma jangay ko jangula ko jang france acha na france ma a fa na ka tan khalil may love ko may love wa yam jatam tam tam la ilaha illallah
nek ay de ho di dadi da ni mana fa musa dem in ci kom de ke ci ha fa nek ay hay so ndiyam sa ci ma da jam so jëm sama wara man dem boloti fa de so dara de la ilaha illallah wala ni dawai di wayam ci la ilaha baba gale la ilaha ko mi wala mi ko mata mi wala ala gay pore sa tege men hande ko baba gale mi bawo sa ga argi ko sama na da ko ni bane salamal ne jam nyeli on biya tan na tan mi ngale pa la ilaha illallah baba gale o mo wadi yata la ilaha illallah arga ina kuna mutir wala wado na kuna ni Oui, Johnson Makoro. wallahi melim docteur On a tout il est malade quoi. il est malade Ouais. On a des maladies continuelles, paludisme. ni docteur Fatou bi la Paludisme continue, paludisme continue. ina ko wati Alors on a des maladies continuelles, paludisme. wala mo tandu de Non, alors on dit on a des paludisme. Voilà, on a beaucoup de filtres. wala ala ko sa pa Rafi. Paludisme. Rafi o ko Rafi ko ya daradu. oh Eh. yayidu Tebe wa wi ni ayawi ardido. Aha. la ilaha illallah Ayawi ardido parce que du boyi nangu dema. Du boyi fitam tan ko boli balmani tampi ma mon fe gado si. Eh. nanda Kadi jew surtout kadi bandu ma no wuliri ni nangi ko bandu kadi no musa do wol ko keji ma ki. ene jabbi Afami. Te il faut kadi tetina arkile ne fe. arkile Afami. Faji hali dum Inshallah boli di memma. Inshallah. Surtout kadi topirda kadi labale davantiru galle ma gile tijji deme ja ko nan di hen. inshallah Afami. docteur ajara baba gale ko bino ma nandaru ene hala ma raki nani gele jippina hala ma ko adda ko biya ko firme o jotto fi mali won piwa nani fi ma ko koy nafa ay kali nafa ne ko gowdi wattu ma rew tale ko andunta kam o wuyi wala no bida yow Surtout kadi in conseil ne woni wajiyo kadi fewdema conseil wajiyo kadi fewdema redima yidde wiidema tan sukaɓe ɓe awa pat ɓe jangga aɓe mbaɗi nafoore e galle amin surtout kanko raki garowo ene wima baba min janggi hande paludisme walla kanko debbo ma biyoma hande mi heeɗima journal wiya paludisme ko rati ay kanko oɗon sino wonano janggoydemo l'école nde o wawata andude ko woni paludisme c'est pour cela omo ara mo haalanma ko woni paludisme anani jangga c'est très important inchallah a faami surtout kadi min oɗo docteur mo jiyata sino wonano à cause de jangde mi joɗata ɗo ɓeɗe haalama ko woni paludisme ɓeɗe faaboma kadi e probléme ɓowɗi inchallah il faut tinoɗa surtout n'oublie pas oɗo ordonnance pharmacie juste nana virage ma ɗo e dow godron o toppitoɗa ɗon traitement o ko siro fof nani hen mi ɗo siro pour mi yittide hay tangal manto nani hen inchallah ya sellu tan teddina noon arkille anani jokkore jarama baba gale ko bino ma ko rek jom faadi bol battaɗo wona artinal mawgal gallo fof dilmo ko ni bino so tawi jami soso envoyé crédit ne woodi watnon ɗum wala pari yow ma ko rek ala jen arkide ka coode fen arkide joɗɗe kala nafta heeɗiɓe international PRDD Jaws on paɗa e jingira PRDD
Tell me, give me your number code. Negative, Sanchial, Yangi nice, Yangi cool. Slide when you're in a white full. Even I'm in my pigeon, I'm in town, I'm in Yemengool. I didn't want to have a Yemengool. Wind up, one around me, Hana. Dancing, Chicago sample. Welcome, Chicago pilot. In fact, I don't lie. Whatever you don't try. I don't try. You don't lie. I don't try. You don't try. Why not for me? Yeah, was a million. You mama, I'm the shawl. You money, can I buy you? Don't tell what you do. When you go begin on me, you better you go and do. Along the bottom, you're looking at me. We're taking over the man and all room. Show me the girl, what I know to me. Jungle, but all I'm going by to me. I'm just the money room. We come out of one calendar, you to me. But I'm in your woman. Look at you, Magoma. You're damning your tumor, you're damning your tumor. Melody Jungoma, Cabessa Jungoma, what a damning your goma. Look at you, Magoma, you're damning your tumor, you're damning your tumor. Cabessa Jungoma, Melody Jungoma, never did Wanduma, Cabessa Jungoma, never did Wanduma. Ini mon kala inde mo mayatta de budu. Okay, yemen and jack. Okay, yemen and yam matem ko jack. Jude de jack. Tamuko tamunen, irduko hirdemen, yimiko yimbemen, yiliben anido. Jenison anido, popon mingamodo. We will run me fit and among me dance up show. Gabri Genti, I'm gonna yimbe, on yimbe, on yimbe, on chakamati, on the top. DJ, alumni doesn't mic interplay. Yeah, Pantoko Munyan, Lakitak, Hakum, Kakitak, Hirtak, Hatitak, Pirama Hajani, Atitak, Parkotobi Puni Yetitak, Halabomb, Topitak, Esek, Jekitak, Yetatak is a Fokitak, Opetak is a Jokitak, Jamaica, Kenny Yellow Tob in a Maya Park, Jenny Jumu for the Whaley Park, Kill like Tupac, Puritani Kokopani Boy, Automakina, the Soup Park, and Zako, Yokaku, Rapuri Nantando, money for the Horomuko Park, Montuno Tosa, no, none of my phone, and the Jama, the boy talk, we make okay, the water go. We have to hold the water and let us improvise. On famille, improvise sur le ramka. Just here. Le ram ya hisya wala jam. Lem fulla ngem le mo hirna ngere way war ko mi yilo bandam. Wona li baye li mu nder diyam de wonno mbedo jogi bam todo gondam. Jarama nene ande budol jungam.
jarama baba an nannuɗo kam école andini kam leñalam yo Allah dandu men e ko woni e ɓernde gaño walla men e ko woni e ɓernde giɗo mi siftinoro on wonde ƴiwole bomare iwne to maje nduppi ladde hendu soggi hudumaji no wayamon to maje nduppi ladde hendu soggi hudumaji iwone hewndu humɗuminde marmalle no kaaƴe nder hen an ɓe cotti gawri guuɓi cari ndeke ko leñolam sari keɗimi kettimi nalli wulago wonde kaptantoɗo leñol wimi ari o wi ko ndulle koore cakkoɗe muddeɗe jangge école aji e métce wono janguɓe jiila ɗe ɓeto jiitol wota ngame majjuɓe gandine naate wuro irte wayno jartotoɓe gerte no wayamon mo yi damso noɓe jumɗi mum sikko fayti hoore mum mo yi damso yernas mum sikko yiɗa leñol mum mo ñamiri neɗɗo noon mbadi mum juumo siko en jii ko maayi fe ɓuuto no wayamon from Silly Bobby. Bismillah mi fuɗɗima alhamdulillah jori namɗo wi a namɗo misidno woori duna ko seeɗa belɗo holi jeeri ɓoyta nana ɓeeɓi gacco baratnoɗe natti fawguinde namde kam ko saabi holi an sakara jooɗo caggalam indam aɗa bacca aɗa sowro añɓe tewa maɗa tacca sifomi wiyam gujjo wiyam bonɗo wi hay poɗɗe mbeɗa logga kono Allah nana ndaara est west nord sud mi yiɗa giɗo jogiiɗo ɓandu caméléo damso ko rebel aduna mus nayi wano male mi anda ko sabi yiɗe siwde mi sigardi kam ko koyɗi hutti wonti gonga rendini mijoji ɓoyɗi añɓe ndewe yamde conga musique ko jarabi luɗɗi hewɓe labde musique ko jarab ko ala hunuko nde metti yilade yetta jomiraɗo ko artiste ɗe kewɗe mbiɗa lincide joni nafade asik waɗa mo wona hewel mbiɗa sohli fansomo jikkake jikku dewel woni fof ko Allah fese mum min ko musique o fese yam yiɗe siise ko jooɗe wande ñori leydi on ko mayga hakkude jeere jogori tan ko ɓeeɗe golle men ko hannde min jiyoyte ko jamma galle pinda miijo wonde miijo taccude maayo mawno mbiɗa sohli neɗɗo pinɗo tawko teddinɗo aara musimmata ko bonto ko tumtinaɗo baar o yena ko hulantake malaɗo joom kaake huɗotake ko doge ngendi e dande mama ko yisa ko mama ko yi ko woni asama e yottoɗo mum hoɓere ngendi ina jogii teskuyaji e gonka men hannde yiɗi rendude moon bandiraɓe tesko ɗen wonde gonka men hannde ko gonɗen ko e yonto adunankagal woni mondialisation taskoni natodiral rendoji e bolodiral pine puknigal e kutorde jokkodiral gardude e kesam hesamako radio ji téléji téléphone aji e guese internet e cal saltimum youtube whatsapp e ko nandi hen ɓeɗo kutorɓe jeytade hande e gurdam mbo woni e men kala koɗe kutorɗe bawɗe jokkodirde aduna o kala e hojom goota ma elle taw maɓe jeyda e wuro woota ɗe kuutuɗe ɗe kaɓirɗe noon eɗe coomi eɓe coomi kosam kalawiri e kandi
yumtagal e yumtede peeje ekkatede nde e kuutorogol ɗeɗo kaɓirɗe kandi ndi ko batte e rewam ɓe jogui e kala kesɗa ha tagi e hutorade ɗeɗo kaɓirɗe kalawiri ndi ko firtare e borjitare heɓatede nde e ɗeɗo kutorɗe sabu humpita nga alata haaɗi e wellitare nde ala haddu ɗum taki bandiraɓe oɗo aduna hande aduna natodiral pine e pugodiral rendoje ina jogui batti mawɗa e rendoji men hande sabi emen kala foof hande haalata ko ɗemgal pural jiidaral ngal kelmini jikkandi jilɓude jiiɓidi janggoɓe men hande kortima ngal maɓɓe mataw ɓamtare lahtima ustade siko tan bandiraɓe so tawi en kibbatima e ɓattin o ngal o adunagal ma en teska wonde hina waɗi kata e musiba mbo rondani rendoji men hande sabu ki iti foof ɓiɓɓe men hewɓe hen kortima ɗemgal men ma walla gone faggitade ɗemgal gongal e ɓosɓostude hande yidde lomtade ɗemɗe men yumbidi ɗum addi ha ke heɓe kelmidi meɗen majji jiiɓima bandiraɓe so en kebbatima so gonga weli Allah bandiraɓe ngam natodiral rendoji e bolodiral pine e gongal e aduna o hande ngal addi paydi e penkiji hakkude penkiji gurdam men hanki e penkiji gurdam hande siɗi taw koto bangge ñamdu ma walla to bangge needi e nesuji ma walla to bangge ñarangol e ñantungal pizza lomtima hande duuɗi sadak Vitabix lomtima kodde e kosam Pepsi Cola waɗi to lomti tufam lacciri e ñiiri hande wonande yontoji men ko puydam dinguere télé e téléphone e vidéo lomtima dinguere men hanki e kirɗeɗi tindi e daari e cuɓti ndeke bandiraɓe fotani hawde en so baba wostama papa nene wostama mama tan helkari en heli dande galle kari en bandiraɓe Allah mbaddumi on e ko ɓuri sofde hande e ɗiɗo pullo wiide ɓurgal bruh tawa noon ko ɓeɓe ngalana inde ngalanana inde ngal kutorgal jikki e mende helmere ujini aɗa wawa yahdude e lowde ɗemgal maɓɓe
tamɗo ɓeytuɗen na elle jawɗi ndewnaji ni ndewɗen e maɓɓe so tawi en dartaki eɗen mbawi walde layde en kalhitani kono tan mi yiɗa haljidde mi wi'ani bandiraɓe ala ko ɓuuri yottoride hande e tawde baaba e nene kam maɓɓe ɓe esiraɓe eɓe jeeɓa muselseluji kolliroji jamfa resodira ha fijirde foola dewgal bandiraɓe mataw gacce pawnatnoɗe natti baratno natti waw fawnude woro bandiraɓe gaari jaɓɓita ɗen gonka men guila nimsa jolani kono hende woni feere e hono mbaɗanten o waame garɗa ha fuuki e dalotuji men musidɗo Ndiaye Sadio Amadou wiino yidde hoore mum ha tabbita ko e timmal fasnade gindi mum ha sella ko e neɗɗagal reende ganni mum ha hisna ko e neɗɗagal o jokki o wi neɗɗo mbo anda hoore mum neɗɗo mbo anda iwdu mum neɗɗo mbo renani pinal mum ko lekki ki wurani ɗaɗi makki ete kala ko neɗɗo renta hoore mum ko neɗɗo hoorata rena mum renta hoore mum ala ko ɓuri ala ko faɗɗi fayidede e hoore mum bandiraɓe ala ko faɗɗi fayidede e hoore mum ete kala ko kibbitantaɗa saɗa yaha a wara dingue men wayni ande pinal men ndeeni soɓoyoboji hanki men tuugu majji kadi goni tuugunoɓe jangga men ɗum noon bandiraɓe musidɓe on jarama on jetta joɗɗinte ko siftunde bandiraɓe wonde so tawi won ɓatkuji ɓe gaddi ɓe cuwata joɗɗinde ɓatkuji ɗi joɗɗinte koye ngalɗa tabal ɗo sukaɓe Didier rokku ñañor mission eyi ɗum noon hono Mamadou Toyibo o hurini wonde yo en gartan hakkillaji meɗen en kewi yittude ferɓe hawaɓayen gonti wasaɓe wonde leggal ɓe yiya wattangal noro kono bandiraɓe woppa ko wona ko men woppinen ko men ko wonta mere ɗum no tinadene ko men yoten tawen so wona ba min refnan ɓeesa ma seydi so merci a jarama fewi wonde diɗal joyal yo wano o anno kala suudu wonɗo e Mauritanie naniɗo e ɓeɗo yimɓe ɗum woni ko firti tan nodduɓe ɓe e mawni nodduɓe so mawni nooti ɗum ɓe mbi gerte jartete koto ndemano mi sikki tan woni ko mbaɗɗon sa yi oɗo pulago fo ari yanana technicien bandiraɓe won majjiraɗo téléphone ok fo toɓɓane ɗumɗan ko ɗum min kalno kila noon e mbeka min ponano so yiɗi million majjaɗo hoccama hollitde jomumen ko noon mbaɗon ɗum wona ko pullo natta suudu ko na maya hege rokke ñamde yaltata ñimme juɓɓen mankiri en tan ko juɓɓudi kono alhamdulillah ko en doole heɗen en nokase ɗiɗi leydi onon jangguɓe mbi min kam alaɗo jaami mbiɗon oɗen e 20 pays wadde ɗum famɗani mbiɗon on ɓuuri temedde million ngaji wadde ko haaɗi en laama gonen doole to leyɗe mawnuɗen to ndendene yimɓe ɓe mbaɗen ko waɗete ko jami nurahibu bi kulli man jaa huna wa li ayyi sababin kam falyatafaddal ha nahnu huna marhaban bikum
goomuji makko he ɗum noon ngol ene nodda yonoto ɗo yonta hande yakare janggo onon e digal mbawi ɗum addude joɗi ɗum e gamɗa babal ko sittude bandiraɓe sayo joguiɗo ɓat ko wattake o sowa joɗɗen ɗo ene wawi joɗi ɗum e ngal ɗo Ayi joj Anga babu gala sina sanga wa umu tapas. Ni pat hay buri mi ala. Iya nyamara. Marko wadum gosi. Mar gasi. Chandi ni wadum ri. Ko besto wal. Pour na ñam andu. Babu gala dum baal. Tara ñi man nga men. Ko sam geloy. Ko mira dum ko dum ran. Ko dum chauffeur mudum. Ko wadum dem chokuli. Ko mo few dum gilelaw gilange ñaw len. Kan mu tonner wur ha boy. Yeah, Fati. Oui, ça va? Ça va bien? Allah vous. Ouais, je t'en vois. Ouais, mais il faut faire. Ay famille nak mo dara. Mo tay vivre nak. Ah? Ah, kanen. Ouais, galanto. Ko hen nga ci zone. Wa jami felisi. Ala jom jëm. Mu ngi leen tag. Ala jëm c'est la yitte reste demain. Gasi. Wallahi welti. Ah. Ay ko mi dano ma. Hakki ga dem ni fo ni wuti. Ko wuti. Ay buuru mela. Ay jana maten. 35 millions no. Mtoto wadum. Madani hajuma. Kuma ngalon ko hen jeya. Aljuma inshallah ma dore arane. Ayo tim. Mu ngi leen tag. Ernam wadi firgo. Mana final hodi? Kana go mirani. Amina buni nangalam. Do ngana mi ma sitam tam. Wallahi bismillah ma. Jonjon pin. Hamel nabi wi ko nyama tay buri be. Bidim faram dal top. Mede tan. Wala buri be ci hunda. Jonko buri ma ko ngadala. Cey yalla sunu borom an ka dum ni hewte. Na sammi yumma. Inshallah. Dokter, orang bawa kali sini handsum yang cakap orang yang fitra lawannya, kau temper mutan buat, wallahi kau kami dokter di hand, so kami kau dohan mautan kau tangan noko. Assalamualaikum. Ini galau ya. Ayo galau ni kita mablai hukum. Jom suruh mak tuan tak galau nyala tan ko ya. Iran ko ya bini mah. Bidal. Anu ko ya. Eban sedem kudu ka tek kotak. Wali sata lakaran. Ayo galau wai. Gil suka. Afi tana lo dan tanjaga. Woi doro yo. Bim musam fitoi. Eban an lo wali ma kom jaw juma lo ke. Adi ka gumi fita. Alhandi suwayon. Musam fitoi lo dan sa gaini basna kam ni ko. Woi doro yo. Hai som fiti la bara, hai som launi la bara, hai som pacemi nada, hai som fiti. Kore kay tak buat kira semua. Ini dia jadi, jadi. Hai som fiti la bara, hai som launi la bara, hai som pacemi la bara, hai som ngerti lawan. Jam, bakar anu ko yawi ko agani. Iya kamera lagi jauh nu fe lagi cerkai. Bira? Apa masalah dia kira dengan semua. Bim. Wana awasi lindi. Cer. Jam mo jam sagonon. Kon bim. Awala me kacay. Iya suka besok kasih suka kafe. Mir mi ayi ka. Kita yar ka. Bim wala me kacay jonjon. Cernyo. Boy doron. Ko marata ko dalo ko waram du. Adu kacay ha timo dor. Dor kay dañu bon. Warani. Dor kay mo bal lu. Yow dum don badu da he. Son arti cokki so Allah jadi tan may don ma. Ini cuma jam der kay he. Ala fata ma tukki. Wa sa sa ma tukki. Wana babu gala wana Muhammad Ali tanamni.
Assalamualaikum ni ane na hudu kara. Mi duga mi gina daftu gina ina hajo. Foto hor ma hor den art ba mo ni. Babu ka man dadir ba ma wal. Baba kay nan delu. O man dadir. Ne na ma juri. Jara ma bani. Ka batul bandu de. Agam ka ama serwa. Wona auto. Baba gal hor ne li nan na. Gata batare mo moto. Baba arti hakil ma. Am nu gon. Agam ni waru hande waru. Hurui. Ni dawda. Ila ilaha illallah. Ni wota na maru. Iwala dum ko pudara. Min do jot bara jati yaram. At buro da ho. Mi na gadi ko baba wa yo. Baba gal an fiu sa nyama mo pona. Jo mi nyamani. Baba action sa fide. So wori tay ma sha Allah. Ay min nak foti yum la mo don. Ko bi no be wona mako felti wadu. Altuma inshallah. Hon ma ara day gallo. Ni mo nyaade. Yon take be wakti. Bi mai. La ilaha illallah. Ka ta mai. Ay dum do. Ko chonta nan ti on wondo. Toto muri ma adu hona. Dum sa ini ngam. Asika. Misika mi ya. Wala ina men fo weba. Ko ma o yam tara sa ko yam. Dor inshallah. Ma do aljuma te hono ma arlo. Ma ke da ko dem non. Mi yehi boy o gal jamala he. Ne mi mem ne yewtel. E o min law de kar. Ay babo do. Ati mo nesta. Baba gal chokki jamma chokki nyalaw. Neɗɗo muñallinta wallinta min jamalla ɗum ha gueƴe ɓenni wayno Ibrahima Samba fomma her piiɗo neɗɗo ni ha bonnare hande de cokki meli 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 Chéri boy meɗa firuni am ay hadi komi mbarɗo ƴew kanko joyi 7 mi joyi 0 waɗum kam président almaki abittoa ana hiiri koy e ɓan nommunala nommu ha karen aɗa i ey sodam sodam jalomaje woni ko jeɗirɗa koko defta wona ko tawata wona ko koɗi o defi bone wadde karaw ko gottuɗa rew tawɗa ɗo an so mbimo nammunala mbiram ko mala raw ko kewanada karaw joni faw ɗum to sa fini dokka albuɗi ala min ko miskin almam yar ɗum joni saljaɓe wadde yar chéri boy aɗa andi ko jaho woni gaddo mbimi abbisto aɗa wona ko nottinana dokkuma sento mina irtini natti aɗa andi janggo so Allah jaɓi on fonno hurtinde aɗa fonno kon fuuji ngal yawtande ngal yawtan ngal yawtan janggo guiɗam Ablaye ne fonno hurtinde so Allah jaɓi manduɗo guila gandanɗamo dore kay tawi ko ni hurtinta mi sikkananimo de guiɗam Ablaye fonno hurtinde ko min noon mi won guiƴi min addete to suma janggo so Allah jaɓi an babagal ha joni kam fuuji jaɓoni an jaha min mi hettoɗo min taram min ko koygal ma koygal am iya somi yeehi ɗum meeɗi yed neɗɗo kasi eten debbo e galle so woni gaɗo waɗa tawi galle ko debbo lambo gorko mi ɗum meeɗa yed mbim heɗomi yaha watte ko ɗum tan woodi mi yaha ay a hayti yaade aɗa andimi de iya kam ma wosila abla waɗmi wosila abla min ɗum wonana jam mi yahat de waro a hayti yaade ni baba a haytan yaade de mi deƴƴi mi komi mi deƴƴi deƴƴi aneni eyyi joni umulele ɗe min ko koye yebten i doro jambari lelta fittoni ñallah lawɗi kadi i ɗum kam a wuppatte a iyam mboɗo ofmaɗa baɗon guiƴam Ablaye artawma ɗo siirani ɗum siirani ɗum meeɗa yen a wuppatte a wuppatte acca jambaram jamma wuppu jamma ɗum ɗoren e wadde tan joni kam mi wiima ya tel nden oy doro yo jammaɗa tan ñalawma ñallinta oy doro tan ha jam no waɗani surgani yimi o moftan haw tawnami ɗo han galle lay wani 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 anda babala bana moy mi weltimi mi wuuri kam mayɗoɗo imaka mayɗon yo jam maymi layerte min ɗum addi ko ɓuuri oto so mi yettinamira man ka coɗɗon ko powruy waya sojo wona ina mi yonti fo weeɓa joni jira yitema inchallah an ko mbawɗa yontide kalama ɗemɗon beli kala gina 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 beli wadi kelas kelas dia akam pabagal o bana moy dia mabba ka ko dandaɗo abba ala kam mbimi an abba tum caggal an kam a ƴamata wurtinta hettitam gay mbaɗa mbeɗani kono pabagal o bana mbiɗa o bone ko wen ara yi kultina ara yi oroñ no mbaɗa pipip kay aran ko jawgal mbim ka nawlira rewli peccat ala pondirta e makko aha ga nawliraɗa kay wala haw
ana fittata a lawƴata a wuppata defata hunde fof mi cagarani yo dooɗo nawli ha kono yidde kono yimɓe kono yidde ha mina holɗum a fini astata ɗum ga fini walla hetta hen ha ana ɗum yefkata wonde haqqi maɗa sellay ayi hewgay ay mi jabata komo ni mi ko jeewa jam bacce jam bankon may muru paani ni seerataka nawlirtaka muje wona yettini allah jam tawma gali oy hede ɗo e guiɗam yo allah fewne ɗeni amin jaɓiraɓe han won allah fewne tawkoni yo allah firtu nawliru ma eyyi ɗum ɗon fanayi eyyi so ɗum paasi addu toggu gasoil ma dowro todde eyyi so allah eyyi an jam taski o taskuma ken ko lembere o hannakkata e panay sabbiru ka oui bébé no mbiyeɗa laysar mbino no mbiyeɗa panais eyyi jooɗo waɗa kajen jooɗo koni mbimami jooɗo ɓattomi mi jooɗi mi ɓatti mama eyyi lenama fewo noon tawi bidde papa oui Umar Menge mama chéri boy eyyi mbaɗɗa nanga def a seli abdoudega o ko gogama baba min iti bonna babu joɗon baba galle am woppu cukalel ngel yeeɗa ɗum ɗo waɗi baba ko neɗɗo babu eyyi ko gogama hay baba o ko pam o yaɗani gase baba ko pam yo yaɗani gase baba galle seeɗa sa nani goppam ko neɗɗam sukaɓe ko ɗum joni mbiya ko ɗum ɓe kewni eyyi mi andano onon kaara fo heewi an kam pa nayi pana nayi nayi ko jongoyɗa ala ko lay sar leyɗe sar hamin ndi e hen haalama faɗi hene haalama an kam o ko hola o afa makko mamma jam oɗa hawla mon afa makko mamma jam an he ƴewam ga waɗa randi eɗen gandi télé ɓeɗanduma télé ɓiyen télé ko mbiɗa jogui ko welti ko ay halisaji keɓanna en ɗi fof koye poche bama e welti mbeɗa wonde attention hoɗum ɓe attention tâche ma monti baba galle an aɗa hirtinami ruy aɗa wontinami ruy kam keɗɗa toto guiƴira ɓiɗɗo mbeɗa ñamdurmala chocolat eyyi min kaala fof wona ha jam aɗa ñamko jim haalata paradis mbeɗa heeɗima aɗa heeɗi kam ay min mi wondata e ɓayde galle mbeɗa fina mbeɗa fotta guiƴami galle ɗum o dañata ɗum ɗum ko haram wona ko haram e somi ɓenni falamani sa meeɗa i debbo hokko horum daɗi min hokki horam tan ala faati mbimi heɓa ara gacci fulla wona oto taski falam taski gaddam nawɗa o hokki horma o hokki horma an baba galle gonɗa ka hersalan an baba galle aɗa hirtinami ruy aɗa wontinami ruy mbeɗa muñamma kala haalis keɓɗa yaha wadde e guiƴiraɗ ɓiɓɓe ma an baba galle gonɗa ko hersinan min ɗum tan min ɗon fayi galle baba ala radio ene jehen galle bamma jehen ha baba aɗa men la ilaha illallah galle ɗiɓinede mbeɗa jooɗi metti min de jooɗo itti balɗam jooɗo gorko bawaɗo wala ko futtino wala ko lawdi wala ko jamɗen ñarƴe liɗi kañum hay gaɗama haydara la waɗani galle mum nanni kam e jewgal te dewga ayide wonji joni gallam tasi hay mo des o wonino koye ɓiyam ɗum mane ɗummuɗon te debbo machallah ko debbo mumɗo ko debbo jiɗɗi resede on ji la ilaha ode fone ɗiya yafuyo ko goso defat ruy o defat te ko jamara ko tam kala ko dañi bisimilla no mbaɗɗa مرحبا أنا زين تفضل بدأ لا ما ألبس رجال اسمح لي يا أبويا أنا مرحبا قلت سوف تفضل أبويا راني جالس نقول خليك مع صاحبه تبين غمبونا أنا نمين غمبو كمبارونا الله ودي ما برك أما يتم سونغو وني مبارولي ما يمرك هوا فتن سونغو وني مبارولي ما جنين جاوا ماي sabne dam so nyami mbarodi mudum wala harfay kay so dum menni Amadou an adan hoyno fulbe adan hoyno leñol fulbe an ala ko defara sona jandilo debbo jandilo kadi am mi sikku ma do nañu ko hala saftu hol men da Edison an ka cierno kadi ko ƴewre ko bonni murtani fo hande yo yimɓe jaggi ko aɗo an capama wonko ɓurɗa ɗum cikka men sa ari ɗo e galle e mbiɗa ko ɓe ƴetti mo rewata diine mo anda diine mo rewata Allah jokkata en namɓe waɗi ɗum ɗo e galle komo nan capata an pullo o femme a ɓurani capata jofo yo femme ɓurani soni ese fana mbiɓe ɗeɗɗa Allah rendini men ɗo rendini men diine o rendini men leydi ndi poɗɗen ko rendi gonen neɗɗo goto basi seddu koy hersem haalama amadou aɗa heewi haal aɗa ko jimandi ndem gueɗel gotel no woodi noon ƴew tan an fulɓe no mbayi hewde yontaɓe ni ala ko mbaɗata sowona goppaɓe rewɓe riɓɓe yontaɓe desande ko caɓata
a wari kam gacce eyyi ko jonta garɗon ko ñallude kono noon min hankadi haalama jontade yoɗata yitere kono ɓerde yoɗata gilli min ko foto hanna fo mullede welo dango nanmi waaw bu dee si xale ñoro xaama dem si biir di leen jàngee naa eyyi Aïcha ewa min janga mo sabbulle yimɓe famani ɗum angoni kene ñaka ñaka an ko nanmi ko yo ana mada mugu manna ña eyyi sene wona gacce walla wonta gacce ɗum ko an rontoɗeɗo gacce kadi gacce ɗe kadi a yaɗan majje ha maya an sar kulle ƴew toon an sar kulleɓe no mbayi hewde ndiɗo leydi ni no mbayi yodde yontede ni yan ala ko mbaɗata sona yeyde sedde ko jolo ɗum ko an ñaggi fulla yo teri ka ƴemayo nam baba galle yawno yabtude ay bone ko woy ɗum ɗo so jogueɗede ɗum moƴƴani iko wonma ko naftirɗa mi haranma bone waɗi mi ummiɗo jaami so musidɗam Amadou hande ko ɗum tan ñallumi tan ko yaadu ko mbiɗa ko mbiɗa waɗi ako mbirle weru wiye mo weru wiyenoɗo wuuro ngo babgal ko ɗum mbaɗɗa hande ko janoɗo weru wiye joni noon jettimi tawmi Amadou ne jonɗe debbo goto caɓa namnimo wi ko joom suudu makko nanmi sukaɓe ɓene mbiya labas ɓene mbiya no mbaɗa gari eɓe kalɓe ɓe jillodira ɗemɗe ɗe ɗum ɗo wona lawol gummimi ɗon jaami ɗo musidɗam sarkude aɗa minen golla ɗon noon mi wayrimi yiide seeɗa jettimi tawɓe kañum kadi resi debbo jolfo ɓeydi bone la ilaha illallah babgal ko ɗum fusi wuuro ngo i bete an a nanani ko ha teliji ji paami ko télé e radio e haalanma wuuro ngo hande kalɗo jaruɗa ko haala unité national haaltero ko woni unité national unité national woni dennago ɓesgo leydi pullo o caɓato o sonniɓe o sohoni o olof o enen fof enen ndendidiɗo enen fof en neɗɗo goto ay an ka komtaɗo an ka komtaɗo an ka komtaɗo mi mbiyawa jonde hakkille ma ɗum ɗo mi yahat to télé mawɗo to mi haalanaɓe ɓe carɗum e leydi ɗi ɓe carɗum an ko mbatta ɗo aɗa waɗi ko boni bonnan Mauritanie an sa hartaka bonna Mauritanie an ko an bonni Mauritanie aɗa yaɗa waɗi ko mbaɗɗa ko ceerno Baye Musne bismillah ceerno salamu aleykum an ko mbatta ɗo sarkulli le mula nan teri kaya woro warama haala way teri gawri o amin babgal gondina koye hoɓe mofti jikkuma ha hoɓɓe jaa Aïssata ɓenɗu nder seeɗa mi ara bisimilla ma Amadou heɗo seeɗa miijoɗa ganda ko ummini kam nawi kam ha galle ceernen ko haajam saabu a waɗi kam hunde ko hersini ɗum ɗo hande leƴƴi goɗɗi no mbawɗo wadde ɗum kono min wonnon ko haajam ɗi pullo waɗi ɗum ene hersini pulago mi jaɓata jamais pulago ene sama ɗo e leydi Mauritanie ganda noon ko alpula e wonde jonko ko soni capato kañumen fof ndendi Mauritanie anda ɗum noon ɗum ummin kam nawi kam ende ceerno famminma kam mbaɗa eddoɗa famde ganda rese pullo rese ha capato harmay Amadou woto wiyata rendinami ceerno min kalamnami ko ɗum ɗon ko bindol anani a jillodira ɗo jiiji men ɗe kaw teri e kotal ɗin kañam li ka karana ñam do ko mo ni ka tang ñane ana famum daga nanti jamaane ki an kiru ngeen jebe kentere benan gel tettu gel na xamne bismillah ma ko yo haal wacce tenke ana ceerno Amadou ha joni ko jam tan addumin ɗo jam dendak haalaji keewi yonti minen sernaɓe mamin naati hen ɗo waw fewde li anna al ulama warasat al anbiya alwi bismillahi arrahmani arrahim يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله خبير عليم خبير صدق الله العظيم الله تجي لجي وتجي إن لجي بل ماوين أن ندرتي ماوين فوت ندرت ماوين نندرت e nder leydi Mauritanie o rendin hen leƴƴi nayyi fulɓe safalɓe soninke e jolfuɓe holko tagi haɓe mbawa wurdude goo fof moɓe wawa ittande kediɗo gueɗal ko ɗum waɗi ɗum kono ene daginima resta debbo kala
ene daganima resde debbo kala ala o ko cafaki ala o ko sonike ala o ko kullo ala o ko jolo la fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa sadaqallahu alazim ɗum noon addimin ceerno alhamdulillahi rabbil alamin sabu oɗo o yiɗi dangandemi ɗum kono wonnono wannanimi ɗum haris ɗum haɗimi jabbo kono ko kalɗa ko noon mbiɗa wonde neɗɗo ne wiya yo res rewɓe nayo eyyi min kamɓiɗe jogino pullo ɗum kam hankkadi ene wayno ɗum maayi bari goo ɗum kamɓiɗe jogui wona joni so tawi allahu lamɗo jaaɓi amadou jimmi ko mbiya Fatimatu yo wallame ay settu ay caɗele goto wona jaɓi ɗum so tawi tan ko ɗo e Mauritanie gonɗa ma heɓe rewɓe yodɓe rewɓe moƴƴuɓe rewɓe muñoɓe rewɓe riɓɓe a jarama Sara Kulle annene mbaɗa feere mbammaɓe e debbo jolfo kadi koreji mon Sara Kulle ɓe ƴewanama sinno ko bane debbo dokkami mbiɗa yiɗmi ha ñaami inchallah kemɗo o makko inchallah kadi so ɗum ɓenni ɓaade mbiɗon daran ɗon wonde ko pour rendinde ɓesgol leydi Mauritanie kadi so tawi kadi on ndenndi ɗum kadi siftoten debbo pullo tawi kadi ndeysan yetta ko so e wiya howa so kadi ko neɗɗo mo ngannduɗa jiɗɗo ndeɗo fedde wiren ɗum wala gali ɗum ko gila haqqi taw hannde arayi eɗen mbiya kadi yo Allah julɗo balɗe moƴƴina battani yen amin ya rabbal alamin
di haale bon oui o dépose ta 3e mandat ganda ini wul Mohamed Fall wi go inani ko haali ko tentede ini kewi do yimbe ira nangonobe tampinonobe ha coka ko nyawte nyen sappo ina novembre il kudeta 2005 mawuya ko joni ya e tele Qatar o mutuwono lamta Qatar payento to jabto balli FIFA wondri wonde marabidon jipi mahamar tawa tembe sappo joyi yan sappo joyi novembre pour joudilo ko tinisi majami kal to tinisi kirma o de jani gule ti ko jilli gaz chuch sabi habidi mi adami julene Allah demele Allah bijo alquran e école gare yimbe joddo jewto mustondire nakilaji dental ko dole bokko xel bokko xol geram jokken golle kanko jiida ma gas eddo tokko golle balle wonmo ala e no gas de dogale torone yilo balle dendale sari enen jiidi yumay baba aysa sari ko Allah wadi hande jungo na ha jungo para paden ko iva Mauritanie Sénégal Mali Guinée Côte d'Ivoire julbe haqqan je vitali seko albe je citaka wasɓe hoɓɓe tabbitali adumijoma mi adamijam nden mijo nden mijo adumijoma kono monɗo ankara yiɗiɓe kadi tedendi koye miijo wonande yole goton cohlani caɗɗi jaari a yiide miijo adda nderendi haɓɓi caari e saabi ngabbo doga jumilan yahara atto a yiye wara fendo ɓe jalli rendu miijo wadde koye afrique mama yettinde miijo renda sangiɓe rendu miijo nanto koye jumle miijo daɗi hendu calino yo ɓendu iye zeyni ye nan giddini ye chena mabala liye tahmamet zeyna adumijama mi adamijam nden mijo adamijo nden mijo adumijama ñoɓela fos kokoga wona fos dental no jogi fos no jogi kos addu jungo daha jungo gara yimɓe ndemɗo miijo hammi heɗo yimɓe kawro golle jiɗɗe yimɓe nawro male Mauritanie Sénégal Côte d'Ivoire jangde nde e mette yimɓe kuño ɗumna ko ñalɗe waɗi il faut que ganda muñoo il faut que yimɓe ndemɗo miijo musta kecce caro nafigagal il faut que yimɓe ndemɗo miijo yimɓe janga yimɓe jooɓo jaɓo pellital il faut que yimɓe ndemɗo miijo ndemɗo golle ndemɗo haala ndemɗo balle caro heɗe caggal adumijama mi adamijam nden mijo mijo adamijo nden mijo dentinen mijojilen ma Allah wallumen famdiren hakkunde men ma Allah wallumen Inshallah adumijama what if you choose up go everyone get it Adu songkondo. Odo sono wete ko latti mi jida yimbe torko lesse to makka ko yabo. Ada modi ala yimbe nan tan tom. Ba natti ha jawdel ko tampi.
iftar ladde ay suura jirwi ko sunare kala daba ladde de so suwi yimme jonde dañan baraje ladde so soppama duppama heddo karaje ladde wuri kayna wuri te hunde sonde sammere Allah tagi ladde o halfili pitani so ladde toppitaka jerata e tappitani yorene kanti denka bel sukabe dani ko pardori ko buri muste yidde ronka taw ala ko hondori ko muritani jibinami amono mi pomino pommini temminari temmini diwone diwni dijale maji tobi ledde birti kala ponno yo haji pullo soni ko jolfo tapato mo ko yo bedutinare mahure mare Tobitako, hay so jawdire na mo fam hiya jatako so woni ko to kala joki ko jamle mum no sappo no wabi kalle mum parme jongo jokko ko jom jawi tanglo lepto e mon bandirabe yo tide yimbe dente bande jokoy fam ko fere finde fedani rutine hiwanu e ma ceddo jamowo Chipo boy gal no wo chapato chirobo ko itte te watago non kasat mo jokori yakudi kette yo famo hobat mo yidi sonje yo famo remat to ladde to pitama tan tobat nenade masule mahure mare Kano way fot gedale internet len ni bini pouch jutti nguri tawt dokki ade dot ko modon kaldami onon bibbe leji woni jabbu woni gorko woni jungo woto yo giti didi pote hoore keccen nafoore ko ladde bel sindade jakkam sulmade dagade mijaade jumte batage goto kalyo daro darotande jalal lato agent foré haaju wawi nange jakkam ummade ladde ndeno nyante no sinke nade masule fedde hodere ngendi tawi won haalano jogui walla won yimɓe jogui bisimilla madame Maha Samba Sow do seeɗa walla nga wawi ɓittude ɗo e ko ƴettata ko ɗum noon Samba Demba Sani e yimɓe nan ñaanir madame dokkana ɗum noon Maha Samba Sow konngol yesso ma bandiraɓe sehilaɓe nde ɗo yimre woni titore mayre ko pular giɗama yonti yottade pular suppita ɓooyi ka joolaɗo dunubbe niɓɓe mawɓe ka dumbaɗo cuusama hen ɗemɗe maɓɓe kenguri ka jeebaɗo haɗa sonci haɗa itti dede ka joñaɗo loot juuɗe soɗaɗe ne raɓɓiɗe e ƴim loot somci ene juuti to ma wuppude yonima to ɗemɗe kewɗe hen wiɗi foceedima ƴeew toɓɗorɗe ma to mana tan jottima duɗe jarre borɗe e samum jumtude kollori ko nden anɓe ma ƴermani ubbudema dartori ha bada wata suppito ɓe liggori moddude pine aadaji maɓe koni ɓe kutori kono sinko curoɗa haɗa mari renanoɓe tinɓe puure ko duɗal wonno koɓe awoɓe pukele kormele nder dingele koɓe tinɗoɓe to julluɓe tafgo cuusale ƴoƴe koɓe muuloɓe pulare pulago nodde dental caru e leñama golomtin koddigal
ndema e gaynaka yettoto kesamesa magal e damal man ngal natir adunan kagal gure mawɗe appen calaɗen ceerago saabu jorɗe ɓesdodiwa goddigo cafarirɗe mahen calaɗen wasan gollago tafen janggo ubben mambinnago pulal sorta e ɗe niɓɓe mawɗe poye kewɗe jeynima golli koɗe kawɗe pulare pulago dow dow koɗe pawɗe niɓɓiɗani te hirani ɗe doole ka ɗawɗe saabu noon hampate bano heddima yani tijjani an ko tedduɗomo girtani yera ɗore nurdude kon ɗolere perdani darde mon ala min cani min jeeyani dowuji amen gaga aljanna min goppani pulare pulago ha jaaɓe ha dirde min denkani lelde yawde ha bada min jammani pular yaynannaɗi ceeɗu juurel wadani pularam sadia cumbaɗa bertoɗa babbama lesɗuɓe lelɓe beddoɗa tam dinol ngelobama mawni mbaɗɗaɗa jambani bo wonto ndi wawa ha dow joɗoɗa mi soynima pooye mawɗe ne jalmito tottide mawɓe sukaɓe no kawnito ɓe kunima pulare pulago koko ɓamtoto gaña pularam soɗe nangi koko sartoto ceɗe lawol sodorde gandal koko ɓettoto gande mawɗe ha mbawiɗani koko yettoto jeeyani leñol en ha labta no cuppito jingoji maggol ni kala darjine ƴellito ko nden jaɓɓe gongo nodde kawrite e yeesa lawol leɗi ɗi kala pondite yaɓɓunoɓe lawol layngol nderguite ñihani gala ƴiñani pasɗo ko gonga ñawate ɗawanoɓe kiiɗa e kisaliyaje ndi mojo so wona mbo sinani gongo ne lojo leƴƴi men ɗi kala nden gaña majje ɗi kajo ko nden puɗar e pulago tan mum mo cajo wadere guel jarama horejo hodere gendi mahal samba sow ngara jangen ceerani huma binnagu sakani e haala kindam hinɗagu jeeri e walagu toro ha e jawagu gande ken harande wotere leñol nanimagu heeɓi e leñol adde men cargu ko jaaɗo wolde laaɓa jangu koye ñemtintenoɓe hanki e ndimagu kuli gacce jawdi polgu nden ko haare haɓɓude e ndahagu bandiraɓe hande noon ko jangde pinal e gandal guitti jiyafu ɗum noon yaadar tabbonani tawno artiri ni no feewi merci enen ɗo gondi noon diɗɗal jaran ɗum ko kabaru ngo kabra noon kabaru keɗitiɗo ko min yiiɗi e yimɓe won cinnaɗo men mawɗo gonɗo ɗo e nder jonde mi wawaki kanko hecci ko woni ɗo ko foof kono miɗo ɗamini ko ɓurɓe heew ko kanko hecciɓe on woni bayaya bayaya giɗo tinno e poɓɓane bayaya kadi somi juumani ko kanko ɓuri wonde ɓooyde e wonde kadar to banggal poste kanko woni hunde ɓurde labtude e Mauritanie ɗo kadi o waɗi koko gandal wiita ko tasalsulul ilmi o ngabbiri ko less ha o heeɗi dow ko ɗum woni gandal tasalsul ilmi ko ɗum o waɗi min won haalanɓe mi min tan e famɗude duuɓi walla ni mi famɗano so miɗo haala yeeso makko mi wiya komi pamaro duuɓi ɓe mbi o woppiri ko 6e année o yaari noon ha kawgel meeɗiɗo wadde kawgel Afrique foof affaire koɓe mbita ko poste albari toon mo wasalat kanko arno numéro premiére invitation o mbiɗo hawru noon wanno ko galle ma poɓɓane gandal poɓɓane pellital poɓɓane pulagu poɓɓane gorko pullo hamo joni ɗo e hirde ɗum yoni en faaro ɗo mawɗo men yahata ha jooɗo e nder men wadde ganden ko mbatten ko koko feewi mawɓe garta so wona en bi haddi dhati wa ma huwa tarikh التاريخ هو الأحداث التي تتغير من حين لآخر تاريخ كتب changement je baɗo wadde en mbaɗi tariх tiɗal jalol mbaɗɗon ko tariх fortange waɗi en kawri e bayayo en gona jooɗi ɓiɗɗo mum ko docteur nana jooɗi ɓeɗo fof ko ɓesguma wadde alhamdoulillahi rabbil alamin jettan Allah no feewi mi jarnima merci wallahi ko gonga on jarama no feewi ko gonga heedi bisimilla moɗon onon e jalana kadi ngandon ɗum ko ngalu ha woni gonga son kuutori ko ngalu son kuutorani ko ngalu ngal ɗo diɗɗal ko ngalu ha woni gonga so ala ko ngalu woni tan ko onon cali merci a kallal keɗamu ma dal dijje kerona basidi mi nanani ɗo hay batte gotago ɓiɓe yimɓe
ko gootum ɗiɓe yimɓe fof ko gootum mawɗo men e cukalel debbo men e gorko ko enen jiidi nene e baba fof ko gootum goota
jarama no feewi ashkurakum kathiran ida ko cikkumara sen so manda ko cikkumara ni de pula ko bayan dowda pula pane kamera way munda be wata ngale yara ciparamba wi no be no madan ko wala sen jama dan ko cikkumanda wayo fulbe hore naida wayo fulbe hore naida pulla bi bari siji naida pulla bi bari yadan tawen sona payen dental e ɓamtare Ndiaye Mamadou to gonɗa tawen jogui konngol ngol poɗɗa haalde Ndiaye Mamadou garkiɗo jigirlen fuulaako fof ene tawtere ɗum woni jiɗɗal jaalal omon jogi amare haaji fof o waɗi ɗum contactement en eyi ko ɗum yawti ko minen ko sukaɓe goni ɗo sukaɓe tan yontidiɓe on jii minen fof eyi minen jogui fedde nde wiyete ko dental e ɓamtare nde sosaka nogasi joyi lewru sappo nogasi joyi lewru ɗiɗi itamjinaɗi e sappo e joyi eyi o ndeɗo fedde ala ko riɗnatdema en tawanam hattanani ndeɗo fedde jiɗanatdema e fof foti jottodirde koye minen ɗo e amen mo jottodirɗon fof on keɓat kay laabi nde natirton kadi ne yimɓe fof ina mbawi natdema en sukaɓe fof sukaɓe fulɓe jimmi wiide e sukaɓe moritanaɓe fof ko noddaɓe ma en ko fedde moɗon ko fedde meɗen enen ndenndin ko ɗum yawti miɗo yinno onon yirɓe oɗo ndeɗo feere wadde ndeɗo hiir miɗo yinno on jarnude onon wonno kuuɗe mawɗe mbaɗɗon e koko foti tabbi hitande fof so wonani kay laabi ɗiɗo nde hitande fof hanti dottital jeyge huɓɓi garɗo fof waɗa hen tene mbelema lewru ɓesdo jayi hitande fof yimmo waktu ɗum ɗo e on salwani on miɗa nawde waktu moɗo on jarama بسم الله الرحمن الرحيم Samba Demba Sane Terima kasih.
Bismillahirrahmanirrahim. Bandiraɓe fulɓe on calmina on juurama on jetta darde mon yoodi on gollitirmi en jogui jiggoji daga somi noddi pulaar ma noto bandiraɓe on calmina on juurama goto foof addi teddugal mum hana haaliri ni hay goto ukkaka so wona teddugal hono teddugal addi ngal feddo hoodere ngendi wonde ɓe noon soto gaddo kone soham samba ina tetti on weltinimo jaari o wiyan battuɗimo woni enen juuɗo kala bandiraɓe Allah yettama on jarama min bismodiro noon bisimilla e haayo mon min baynora on kadi yen battunimo nuuri ya joom asamajo lesɗele ya tagɗo tagoje mum ñombo heppani ya jingomo wona toño ya baɗɗo kawsara min mi firdaws yo Allah selli ñawɓe artirɗa ni bene jaagui wiya amin yo Allah rokku en ko dokkate rokka en ko dokkata wiya amin yo Allah vraiment ngal jangge duɗe lamyankeje eɗen kesatine nde torfede windiyankoɓe men wittoɓe men mooli defte bini e conce diine e nder ɗemgal ngal hoodere ngel ndino yon yo wuuro ɓamtare pulaar on jarama bandiraɓe bandiraɓe ko wona ko ɗum miɗen jarna jarore hertinde holden fedde ila yalade min jaari on no feewi ɗum noon ko hono noon kadi nodditen jarore jinnoɗo men mawɗo men mbayaya yo Allah teddinɗo mum kowona jaw e ɓurdi ɗum noon sellata wonde so wona taw diɗɗal jaalal ngal jaam jalede e beldal diɗɗal konngol yeeso moɗon mbaɗa ɗon en mbaynigu ɗum noon gumala e battini ko mum merci hoodere ngendi on naɓi rayuji nogas capantati temedere ɗum yonta konngoli jonta ko mbaɗɗon ko on jarama no feewi min beltima no feewi goɗɗo ɗo fof min beltanima saro Damso on sohlaɗo tout de suite konte
wonande Fatou Dar Naim e Fatou Touchini te Fatou Bekka e Fatou premier fof ene yo jalto bagal ɗo daro bisuji ɗi ɗon pour mba feccede majji mba joftoyde kono noon fedde hoodere ngendi matte ala interview jogi ɗon oɗo poti jawɗade jawɗon ɗo taw addi yimɓe woto yimɓe fedde hoodere ngendi wota ɗo tan oɗon bouje noon hooreɓe jogi Jaga